assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en gari e windande men wiyeteden nga ko ɗo noon ko jangete e pular ko haaɗi. Alhamdulillahi bil alamina. Ko jangete ko e pular ko ɗo haaɗi nogas e jeeɗiɗi. On kollonoma masɗe ko ɗe 5 yente nogas jeeɗiɗi alkule masateɗe ɗe hawra fof so rendi 32 alkulal on jangginama hay laaɓi cer. Hankadi kala ko winda on jangani ko alluji mon ɓennuɗe mon ɗiggani. Waɗa jangen ngawo wonen timmini jangde men pular nde natanen hankadi noon alkule goɗɗe ɗe mbinomi on ɗe ɓeydade hen gam walludema an jiɗɗo jangude julduɗi o ɗen kadi mbawaɗe mbattaɗe gandal ma. Bisimillah jangen. Hande eɗen janga nga no masirte ko ni masirte nga gasi. Hayɗo ko ang gasi. Hayɗo ko ngi gasi. Hayɗo ko ing dow ko ngi les ko ing ɗo ko nge ɗo ko eng gasi. ɗo ko ngo ɗo ko ongo ɗo ko ngu ɗo ko ungu gasi. Ngaren noon momten ɗum ha laaɓa mbawen jangude. Mbaɗen ni momten ha laaɓa cer mbawen jangude. Ay nani ɗo ko ngano masirte wadde mbiyata ko nga ɗo timmi. Ngaraɗo mbiya ngi ngaraɗo mbiya nge ngaraɗo mbiya ngo ngaraɗo mbiya ngu ngaren ɗo mbiyen ngaren ɗo mbiyen ngaren ɗo ngaren ɗo ngaren ɗo ungu gasi. ɗo ko asal lumbiɗo wadde ko nga ɗo ko ang ɗo ko itan lumbiɗo mbiyen ngi ɗo mbiyen ing ay ɗo ko etan lumbiɗo mbiyen nge ɗo eng ɗo ko otan lumbiɗo mbiyen ngo ay ɗo ko ongo ɗo ko uten lombaɗo mbiya ngu ɗo ko ungu
gasi ko jangete e pular en timmini ɗum hande wadde windande ekko hijjo pular wattore 27 ko ɗo haaɗi ɗum ɗo woni numéro mon mo jamirɗon yo mbaɗ hen balle moɗon on jinganama gila goo ha yettima less on dursi on mbawi on ballama ngare joɓe ballal ngare joɓe ballal jingue duuse jangde men nde yaara yeeso hanka ɗo ɗiggueke noon jangde nde o jande weeɓano on ko janggoyte ko hankadi en dañi damal ɗo ndewɗen ha janggen hankadi ko jangde heddi on kollama alkule ɗe gotel gotel o masanama ɗe gasi heddi kadi ko bindi ɗi no windirte aɗa janga kala ko winda a janggani ko tama wonata hankadi ɗo kadi weeɓante ko pular ɗemgal ma ngal kaalata jamma e ñalawma ko winda hen firetake kala ko winda firetake aɗa andi ko windete ko so julduɗi ko jangete hen ko winde jangue nana ndewa hen mbañitoɗa janga ko fate duwuji ko noon kala ko fate jangde kadi diine meɗen ko jangguina foof ma weeɓa noon ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañitoɗon janggon ɗigga alhamdulillahi rabbil alamina en puɗɗirno bisimillahi irrahmani irrahim en timmini ɗum alhamdulillahi rabbil alamina en jetti allah baɗɗo en ni mbaɗanɗo en ni o ambiyo goto foof ene yarlo ene yaafo gila fuɗɗi ha yarata ɗo ñalawmaji ngara jammaji ngara tel min ganda on ɗani on ɗanaki en koddani en gondani ko tel wadde on haqqi ay mbi oɗon jarlo ɗum oɗon jaafo ɗum minen gaga amen ga min jarlima min jaafima waɗen yarraɓe yaafaɓe hankkadi noon jangde nde ma aroy haade men janggoyde noon alkule ɗe mbimi on ɗe ɗen kadi ma cogge ɗe gadde ɗe kewani ko cha tan kañum e ra e kañum e ha kañum e za koɗe nayyi e goɗɗo wi aa gasi eɗen so mbayde tan kala ko winda on janggani tan ko ɗeɗo woni ɗiggani so windama e duwaw on janggat so windama e qur'ana simore ne juulata ma janggo kala ko jangete e diine men ene newono hen kadi inchallahu taala yo Allah wallu en nande e famde e jingude e wallude hokken famde e nande jingude e wallude ko musidɗo moɗon guiɗo mum saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillah bi alamina on noon yiɓe janggude ɓe bisimilla moon jangde kadi nde fuɗɗo jangde nde fuɗɗo hankkadi ɗum ɗo wona noon ko limto e hijjo ha daariɗa sone winde aɗa jangga wassalam